assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi mo wone moon foof salminama inde manama yettode sikela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo aljuma ina woni 13 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati joni en ƴeewi holko jani e leydi meɗen Piindi jayndeji leydi men e oɗo subaka hande kañumen kala jilloyi ko toon to Ziguinchor gam artude e on ɗon nder ñawore nde ganduɗa ko alhaali radiation Ousmane Sonko to banggue liste électoral jayndeji ɗi garti hen e on ɗon ñalawma gulɗo jaw kono kadi e on ɗon décision to banggue on ɗon juge tambinoɗo ko yewti e nden ɗon ñawore goɗɗum ko tawete hen e ala une koko yewti e coftal ɓalli eɗen gandi guila hanki ene wayno Sénégal andi ɓe fotata ɓe hawrude to banggue coupe d'Afrique des nations de football Côte d'Ivoire 2023 pettowo 2024 Sénégal ina tawe e on ɗon poule de la mort en puɗɗotto jayde Sud Quotidien nden jayde wi e oɗo subaka hande ko radiation Ousmane Sonko e to banggue liste électoral tribunal de Ziguinchor wi ko tati memata jeenayyi manam tan on ɗon ñawowo ni biyeteɗo hono Sabasy Faye tawi ni kañum yamiri joni ko ɓuuri yawde yacare yo inde makko o watte e nder ɗin liste électoral e on tuma o wawa tigui jeeyde sumgoji tijjari ɗi ɗum woni ko jaynenkoɓe jañi hello tati e nder nden jayde Sud Quotidien jayde witende Walf Quotidien e oɗo subaka wi ko on ɗon procès gam on radiation makko to banggue fichier électoral jaynenkoɓe mbi ina wayno ko on ñawowo mbo Ziguinchor kañum tigui watti Ousmane Sonko e doggol liste électoral uji leydi Sénégal ɓe garti on ɗon minute d'audience houleuse manam tan on ɗon audience mo ganduɗa ko kewɗo duko kono kadi kewɗo suspension ngaji no fewi jaynenkoɓe ne jañi hen e hello tati e hello ɗiɗi ha tati e nder nden jayde Walf Quotidien jayde enquête e ngal natal waɗi ko mosoyañgo ngo Ousmane Sonko ene wayno tan noon ko caggal nde on ɗon ñawowo yamiri wonde yo laamu leydi Sénégal wattuma ko ɓuuri yawde yaccari e liste électoral uji leydi Sénégal jaynenkoɓe mbi ne wayno ko Ousmane Sonko heeɓi polgu walla mbiyen ni marquis point hanki toon to Ziguinchor ɗum ko caggal waktuji 15 e on ɗon débat mo ganduɗa ko hakkude avocat ji état woni partie civile wondude eɓe ganduɗa kañumen tigui goni ɓe ganduɗa kañum goni avocat ji Ousmane Sonko jaynenkoɓe mbi hay sinno tawi on ɗon audience juuti kono wattidi ko Ousmane Sonko wiyede wonde yo inde muɗum watte e nder ɗin liste électoral leydi Sénégal jaynenkoɓe ne jañi hen e hello mumen tati jayde Les Échos kañum no jirɗon ni waɗi ko natal Ousmane Sonko juuɗiɗi dow e simis boɗejo hollirde weltare muɗum ɗum ko caggal nde waɗano radio liste électoral leydi Sénégal ɓe mbi ko ñawowo on mo ganduɗa kañum tigui woni baɗado réquisé hokki Ousmane Sonko gonga noon jaynenkoɓe mbi juge o noon ne wayno tan kañum waɗi maintien mo ganduɗa ko leader ex Pastef o yo inde muɗum heddo e liste électoral leydi Sénégal jaynenkoɓe noon mbi ɗum ɗon foof noon ari ko caggal nde agent judiciaire leydi Sénégal woni laamu ngu yamirno yo on ɗon ñaaw yo goto e ɓen ñawoɓe ittu yalte nden ɗon ñawere sababu noon ko on ɗon ene jiidi e goto e adjoint jo maire toon to Ziguinchor saabi noon ɓe ganduɗa kañumen tigui goni tambiɓe ñawore nde kolliti wonde ɗum ɗon latotako saabi noon ɓe gaddi décision mabɓe e on tuma noon biteɗo maître Abdou Dali Kane ko avocat de l'état o holliti wonde koɓe kofata juuɗe maɓe naw ka ɗon haala toon to cour suprême ko wiyete toon to cour en cassation gam wadde toon ñawore nde final manam so tawi on ɗon ñawowo habri wonde Ousmane Sonko yo inde muɗum watte hen haɗata laamu ngu accata ɗum ɗon yewta saabi noon hollitamo wonde ɓe jouer prolongation e nden ñawore toon to cour suprême maître Ciré Clédor Ly ina haala nder nden ɗon jayde holliti wonde to banggue Ousmane Sonko hono noon ñalawma hande aljuma o ni eɓe mbawi fuɗɗade wadde collecté parrainage mabɓe saabu Ousmane Sonko inde muɗum ma watte e nder ɗin liste uji électoral jayde Vox Populi kañum ne arti hen wi ko radiation Ousmane Sonko to banggue liste électoral leydi Sénégal gam tindade sumgoji 2024 ñawowo mbo Ziguinchor o kañum tigui ene wayno watti Ousmane Sonko e nder doggol ɓen ɗon suɓeteɓe e on tuma noon ɓe mbi ko caggal waktuji 12 e on ɗon audience Sabasy Faye yamiri yo inde makko watte e ko yewti ɗin liste électoral leydi Sénégal jaynenkoɓe kolliti wonde ko ɗum coup de théâtre toon to Ziguinchor jayde witende l'observateur kamne ari e on ɗon radiation mbo on leader ex landa Pastef kañum ɓe mbi tan de ko waɗama annulé manam so tawi inde
ko itano oɗo sa hande waɗama yowama taw sababu noon ko on gunɗon pulgu ngu dañi toon to Ziguinchor janiyankoɓe noon mbi ko ñawowo mo ganduɗa kañum tigui waɗa réquisé tawi noon ko agent judiciaire de l' état kañum tigui wino o wawata wadde on ɗon délivré sababude jogade mo jiidigal e goto e adjoint ji au maire toon to Ziguinchor janiyankoɓe mbi ko on ɗon juge ne wayno watti Ousmane Sonko e jeu électoral nden ɗon haare final ne wayno tan jouete ko toon to cour suprême jayde le témoin wi ko coup de théâtre toon tribunal de grande instance mo Ziguinchor on ɗon juge Sabassi Faye kañum tigui watti Ousmane Sonko réintégré walla réinscrit e nder liste électorale yu leydi Sénégal janiyankoɓe mbi ne wayno on ɗon gifle manam gon hello hakkille laamu ngu heeɓi ɗum hanki toon to Ziguinchor caggal nde on ɗon ñawowo yamiri wonde yo Ousmane Sonko inde muɗum watte e ɗin liste électorale leydi Sénégal janiyankoɓe mbi ko ɓen tambiɓe ko witti ko e défense laamu ngu kabri manaw haalaka toon to cour suprême ko witte on ɗon cour en cassation jayde le quotidien kamne arti hen wi ko présidentiel 2024 Ousmane Sonko arti e nder course on ɗon manam Sonko revient dans la course noon janiyankoɓe mbi on ñawowo mo tribunal toon to Ziguinchor kañum tigui waɗi annulé radiation makko ko witti liste électorale leydi Sénégal janiyankoɓe mbi ko laamu ngu ma watta ko witte ko ɗaɓɓade toon to pouvoir en cassation jayde witende besbi le jour kamne arti hen wi ko tribunal de Ziguinchor kañum tigui waɗi annulé radiation on Ousmane Sonko janiyankoɓe mbi ko Sonko gagne à domicile ɗum woni ko janiyankoɓe mbi manam o fooli toon to wuuro makko on ñawowo watti inde makko e liste électorale leydi Sénégal Ndiaga Sylla ne wayno tan ni hollitino wonde soynnoma ɗum ɗon ne ara ɓe garti on ɗon on mandataire mo ganduɗa ko baɗaɗo retiré e fiche uji manam moɓe dokkano ɗin fiche uji électoral janiyankoɓe kolliti wonde ko hande aljuma o ne wayno yimɓe Ousmane Sonko ne mbawi yaade toon to on ɗon nokku ƴetta on ɗon fiche parrainage ngam étade wadde parrainé neɗɗo muweno e ɗin sumgoji tijjaɗi jayde guindiri nde Le Soleil ari e ɗin sumgoji tijjaɗi ɓe mbi ko candidat ala candidature ɓe kolliti wonde to wonno 126 candidat hande o eɗen jara e 234 candidat woni 234 ɓen ɗon yimɓe ƴamde lefol laamu leydi Sénégal holtamonde ni ɓeɗigol won ko ɓeydi to banggue ɓen rewɓe yiɗɓe ƴamde ngol ɗon lefol laamu ɗo wonno joyo joni noon e yara e 16 woni 16 ko wona ɗum guddirten ko jayde Stade Quotidien honono kala subaka jaydi yankoɓe honono jayde goɗɗi foof ni d' ailleurs garti on ɗon tirage au sort Côte d'Ivoire 2023 Petto 2024 Sénégal andi holɓe hawrate on ɗon poule ɗon match de poule Sénégal ne tawe e groupe C groupe de la mort sans doute noon jaydenkoɓe mbi ene wayno ko groupe tekkuɗo no fewi saabu ne tawe toon Cameroun Gambie e Guinée Conakry ɓe kolliti wonde ni ko match mo ganduɗa ko gulɗo jaagu Sadio Mané holliti wonde ɗum ɗon wonta ko mana wona hunde weɓanoɓe e ko yewti on ɗon coupe d'Afrique des nations de football on ɗon tirage au sort complet jaydenkoɓe ne garti hen e ko yewti e nder kelle mabɓe tati e nder nden jayde Stade Quotidien joni en jokkat haalde football e on ɗon coupe d'Afrique des nations de football ɗum koye gueɗe battidiɗi woni ko witte e gueɗe ren eɗen mbawno haalde ko yewti e on ɗon radiation mo Ousmane Sonko mbo on ɗon juge ñawowo toon to Ziguinchor ne wayno wattimo e doggol liste électoral kono nde tawno ko ɗum haare fuɗɗide soit taw jofde saabi noon en piiɓi en cuɓima wasde hen yewtude nde tawno eɗen gandi ma gueɗɗe nawe toon to cour ko wiyete pourvoi en cassation ɗum ɗonne kadi ko ɗum ñawore wonde soyna e ko yewti e on ɗon leader de Pastef et état du Sénégal saabi noon en garate actualité goɗɗo mo ganduɗa ko actualité coftal ɓalli woni kabaruji ɓurɗi jojjude e oɗo subaka hande ko fate banggue sport ko yewti on ɗon CAN Cameroun Côte d'Ivoire 2023 Petto 2024 ne wayno puluji ɗi gandama presque guila hanki ko yewti e on ɗon fannu Sénégal noon en kaali kañum waɗi men intéressé ko fate banggue on ɗon ɗin puluji ɗi ganduɗa ɗi ko puluji hono manam ɗin puluji ɗi ganduɗa ɗi ko puluji tigui ko poul gulɗo diaw mo Sénégal lombi e on ɗon groupe C eɗen gandi ene tawe toon Cameroun ene tawe toon Guinée Conakry wondude dowla Gambie ko dowla Gambie ni nde wayno Sénégal fuɗɗorto on ɗon compétition woni derby West Africain kono
kadi ko derby hoddiɓe saabu eɗen gandi leydi Gambie naati ko nder leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon ko match paɗaɗo le 15 janvier toon to Yamoussoukro walla toon to Abidjan normalement ko toon Sénégal waɗata logé so tawi en garti ko yiwiti on ɗon kabaru hollirde wonde tan ko match ko poule mo ganduɗa ɓurɗo wulde jaw e on ɗon tirage ɗin ɗon pouluji peccaɗi hanki vraiment kono noon ene ɗamina jorto moƴƴe kam Sénégal hande ala foof équipe mo ganduɗa o ina foti darude hakkille muɗum e nder windere nde ha tengti ɗo e dunde Afrique hay sono tawi ma wod biɗo hande équipe tokoso ala e Afrique nam kono kadi équipe tokoso ala e oɗo coupe d'Afrique tijjade nde tawno ko coupe d'Afrique kadi jogorɗo wadde élevé manam jogorɗo hewde sembe jogorɗo hewde aussi darde certaines équipe aji te kadi eɗen gandi Sénégal kañum ƴettuno on ɗon coupe battidiɗo te ma wattu remettre en jeu on ɗon trophée muɗum pour ɗaɓɓirde deuxiéme étoile ɗum ɗo eɗen mbi tan ko match mo ganduɗa ko tournoi mo ganduɗa o vraiment ko paɗaɗo no fewi ɗo e dunde Afrique kono kadi ɗo e nder leydi Sénégal ononne kadi min dokka ɗon konngol holno jirɗon on ɗon poule beele Sénégal ma dañ ko wiyete difficulté woni ma dañ caɗele eɗen pottitte hakkude muɗum e Cameroun nam hakkude muɗum e Gambie hakkude muɗum aussi e Guinée Conakry kono nonne kadi eɗen jogui namdal beele match Sénégal e Cameroun poɗɗo joude toon to Lens ñande altine paaɗo fotani waɗede annulé nde tawno eɗen gandi hankkadine match o nattata wonde match amical nde tawno ɓe gandi ko kamɓe kawrata on ɗon compétition africaine ɗum noon beele on ɗon match fotani waɗede annulé pour kulhuli gonɗi hen ko wiyete risque nde tawno gagnade ene hen kono kadi famde systéme de jeu on ɗon adversaire ma janggo ɗum kadi foof nan hen hay sinno tawi président confédération walla président sénégalaise de football ne holliti wonde match o haytatake kono noon kam observatoire ji kewɗi ɓe ganduɗa ɓe hakkillay mon jeeya to banggue football mbi sinno ko saago mumen ko on match haytinne onone kadi oɗon jogui hen konnguɗi ɗi manam ɗi poɗɗon haalde beele match o ne foti waɗede maintenir manam o joue altine paaɗo toon to Lens saabu Sénégal nana e regroupement toon Cameroun kadi nan toon ɗum ɗonne kadi Allah waɗi ɓe kawri hanki e tirage o beele match o fotani tan purement et simple waɗede annulé beele on ɗon risque coynade hen o ina wasa tigui yettade saabu saabu match o mbiyen natti wonde match amical ko namdal ngal joguiɗen e oɗo subaka hande eɗen mbiya bon sens à nos lions inchallahu rabbi ɗum noon eɗen jetta Djiby Dieng toon to caméra eɗen jarna kadi aussi Ali Fall toon to montage jokke hormade e ɗoftade programme uji Piindi TV yo Allah hokki en aljuma moƴƴo malaɗo